Nimsa. Nimsa. Min mi anndaano, te min abada mi faamaano. Hay sahaa gooto mi jeertonooki, ngam ene mawnunoo e am no feewi hoolaare, ngam mudde mi e maayo giɗgol. Ko nde boni, ciftormi o aaye Pulaar mo mawɗo ganndo jannginnoomi. O wiino mi, ɓinngel am, yiɗ, hoolo, kono jeerto. Mbimi, holi sababu, baaba? O wi, sabu won arooɓe ngardano yiɓɓe, tawa ine soomi e ɓerɗe muɗumen yidde sankude ma. Mbimi, holno ɗum amnorto? O wi, ɓinngel am, ene metti noon faamde. Ngam eɓe ɓallo ma no feewi, ɓe ngara ɓe ɓattina koye maɓɓe no feewi, ɓe ɓallo ma. Eɓe tintin ma kala huunde nde aɓe mbaɗa, aɓe mballit ma e kala huunde nde mbaɗata. Kono ɓinngel am, juuteende aduna ma faam holi ɓeen. Holi ɓeen? O wi mi, ɓiɗɗo. Mbimomi, naam baaba. O ndaari kam haa huunde juuti, o yiili hoore goram gonɗi caami. Mbimi, baaba, ko woni? O wi mi, ɓinngel am. Mbimi, naam. O wi, cukaagu ina yurmini. Sabu suka anndi tan koko yiɗi, emo yiɗi, gasi, ko heddi ko, ko hoddiro. Mbimi, ndaw goonga. O wi mi, ndaar tan ɓinngel am, aan fof wonde e famɗude duuɓi. Sa miijiima ma taw kala mo labinoɗaa giɗo, cikkuɗaa ko on maaydiiɓe, cikkuɗaa ma on maaydu, janfimaama, ɗaliima gooto. O wi janfimaama, ɗaliima gooto. Aduna ene haawni. Mbimi, ndaw ko laaɓi. Koni ndaka ko ɗum yurmini, koni ndaka ko ɗum haawni, koni ndaka kadi ko ɗum ɗon kadi hulɓini. O wi mi, wata simmito noon. Sabu so tawi yaare fiɗima waɗi ko jikku mum. Ay on jamfante, mbimi, naam. O wi o woppi ko heewɓe, o sindi e ma. Jooni noon jikku o arti, korona ka kala nafata. Wattu hakkille, ndentoɗa aduna moƴƴani ɓinngel am. A jaaraama baaba.